yalla wadu barke futa jalla okra la jisellu lam okra balle jalla ila zalkena ba amin lagi no foti lagi no hulbini c'est-à-dire peji fejjaydi ton ni ko dum min ko laamu mi faala c'est-à-dire si da faala la c'est-à-dire ko laamu dabbete dabbe laamu terto don uttugo butiko mon le pouvoir est plus fort que tout l'âme ala ko hewtidi l'âme ko adna do marde dole o directeur d'impôt do o nangitama Mori Camara wani o nangano wi'a mo détourné mbuudi des milliards de dollars be akkitimo o sella liberté provisoire jonnon baybe akkitimo de balde do fatu ñeeloy o andi o réseaux sociaux ko no woni considérado ko men woni wolde ko men woni wolde do on considéra kono l'état on dum no sunnude be dum no juude mabbe no tampini be si tawno andara ko on kanton me woni harayno joni do yennude kono men andi ko men andi ko fatu ñeeloy yaltide balde do o wi'iti ndu suudu ndu jeli kaba bintu jeyi ex femme azaya jeli kaba bintu wo ko Mori Camara soodi ndu he Mamadi Doumbouya e ndaari video mbe wiye be mo cap benati mo kadi kaso fatu ñeeloy ko non woni ko wowli kon Allahu alam ko parce que mo kondiri o wat so wowlum ko Allahu alam ko non si dengal to haqqi soray ndu suudu jeli ka babid musique makon yaltinadi du si tay ko États-Unis on no wadde ma nokkugo no yaltinde kono musique makko yaltinadi du suudu wondu lagine do musique makko yaltinali on terrain do ko hebata ko parce que ko hebata mbudi kaka monétisation TikTok weka YouTube makko ngandi ko on tonko donc ara non depuis fatu ñeeloy wi ko Mori Camara soodindu Mori Camara nangitama dey na do yama ka kaso est-ce qu'on parle on andi non du suudu don suwa ko Mori suwa ko goddo go kono non ko wondo ga gouvernement soodi ko wondo ga gouvernement soodi ndi leydi don darnidi donnim est-ce qu'on parle si tay non ko Mori Allahu alam si tay non na Mori Allahu alam ko kambe to ngandi kono non hinae makko kanko tun kadi fuddigo e kanko jeli kaba bindu ko rewbe buyno wadanede dum fewndo o lagi be kettila min non ko mari ko mo wonna no rewbe non do onon bandirabe am bebe yetom buyno mar nawnade yala non be mari viyaade be mari vi be mari nawnade bebe yetom do fi appartement fi suudu so kima e nawnare de luttata adna e lakar de luttata ka vima do o wullata ha maya tata hay dewgal hebata hay goto batta ko ara en hulbini dey ara en hulbini o Mori Camara jono no mi alno ndo o konto wonno na wati soutien de mouvement esprit de CNRD akas Madina wonno o Mori jodo nan jande o yeyeyno nan jande o yeyeyno hanki an wutudo magasin no mari $100,000 ayay non don jalamo ande ko on c'est des milliards ko milliardaire jo gouvernement no fenir inna ko parce que o falama dogude o yalta o waynaki be donc le pouvoir est plus fort que tout si damari pouvoir si damari biji di fop si damari pouvoir
hay hunde a dirisay ɗaɓɓe laamu hande si ɗe marno laamu harayno puissance ko marɗen Afrique kon hay goto ala wallahi billahi hande si ɗe marno laamu harayno laggine koye paradis e nder Afrique wallahi hande si ɗe marno laamu laggine harayno ko Dubai e nder Afrique billahi wallahi par ce que ɗon andi koye golloɓe en gollay en laɓɓinay kamen donc noon ɗaɓɓe laamu tertoɗen ɗo Fatou Ñeeloy aray hawki monsieur le directeur jooma jalɗe ƴeeyeɗo jalɗe on nambara hooti jeli kaba bintu mi anda de allahu alam mi wolata par ce que goɗɗo waajino kelan na mi wowni ko mi anda neɗɗo mo mi yiɗi mo mi teɗɗini si dossier ji ɗin dossier ji ɗon hande kadi muɓɓotako ɗo wami kono noon ɗo affaire à suivre